ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to toron lawa bosaya ngenara damgal lubbudu gidimaha gorgola barakhana a khombo ba fata kon waktu yoni ha to nyoro kame jumbugo ene jeeya e gardidi kabruji mena etidiaji jangoɓe to dulal jaaɓi hattidingala bembeya a caggal nde ñaami toon to ñamirde mumena battindi koto suudu safara to leydi mauritanie batu jagorɗe hanki hoore jo leydi ndi yidde muɗum ko mauritanie wonta nokku demeteɗo ligimaji kam e fruiji kala to leydi mali wonande catala sediyawo yaltini listi muɗum holliri temedere e capanɗe nayo e jeenayo ɓen liggotoɓe laamu transition kam e gouvernement o natata e leyɗele sediyawo to leydi gambi konngudi jabodiral hakkude adama baro kamen wonde Ouseynou Dabo ma en ketto hen musidɗo men koddanene Abouba to Guinée Conakry sirale wonnaɓe kamen Sénégal naɓe nanguiraɓe toon funtiji mbiyama temne tawe e kasomo kinja to Côte d'Ivoire dilloɓe cellal ɓalli leydi ndi natani hofgo juuɗe guila hanki hofgo balɗe nayyi gam wullitade wonande cuuɗi safarɗi ne ngakki wonande gollorɗe to Niger ɓen aynaɓe renanoɓe jawdi mumen e nokku biyeɗo Bakhorata ko toon jihadiyankoɓe jene mabɓe haare bonde waɗi ken wona yimɓe nogas mbasi hen pittali mumen kabruji men manawena toon to Burkina Faso Nigéria Soudan kame Égypte musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djiby ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra kista fibrom dogan sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby ne safra worɓe ustoraɓe goragu e worɓe ɓe ndiyam mumen moƴƴani ceerno Djiby ko bawɗo listihara so waddima listihara cikkata mataw ko nder ɓerde ma woni ceerno Djiby ne safra rafiji kewɗi rafuji worɓe kewɗi ne jiida cirol ceerno Djiby ne safra worɓe sattoraɓe dewle e rewɓe wonduɓe gorko ladde kala ceerno Djiby ne tawe oɗo saaha joni nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Djoum kala jiɗɗo hebdemo to leydi Sénégal numéro makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 163 24 82 so tawi noon ko banggue WhatsApp jiɗɗa hebdemo ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby ne wiye dendagal Sénégal naɓe kala to mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde kala oɗon mbawi neldede safaruji moon ha no hannirta ni e dendagal rafi e haaju mo neɗɗo jogui kala ɓurata ujunnaji 2 CFA ceerno Djiby ko bawɗo listihara joom istinjab ha timmi jaadiɗo ɓalwal danwal kala ceerno Djiby so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji bahliti hoore mum ha ba walla janowo borgal ceerno Djiby ne tawe oɗo saaha joni jillumo nder leydi Sénégal omo jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede kala leydi e kala continent omo jogui usula e pegge pewnaɗe ha fewi ittoji dabruji e ɓeydoji arsigaji ceerno Djiby base mum ne gollo e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie télégal bitegal Nettek ene tawe ɗon miñi ko ene wiye Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby ko laaɓɗo reedum ala ɗo woni newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musibbe tedduɓe nasande sappo e jeetati jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase go yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV hello mon YouTube ko musidɗo men Seydou Abouba Jillo Khalifa Madina Baya woni Cheikh Mahi Ibrahima Niass jillu makko balɗe joyi fuɗɗima alhamisa hande o to Dakar iwdemo to Kaolack ñalawma hande o wo jaɓɓama jaɓugal payidingal no fewi to école Seyda Mariama Cheikh Ibrahima Niass ma o yaha toon to Zawiya mo kera baya to joppola ko wona ɗum ko ñalawma janggo ma waɗ hadratul jumata taw kadi koye dendagal wonande almuɓe baykala ha joni koye Sénégal keddoɗen batu jagorɗe hanki hoorejo leydi ndi arti e duwanade wonande ɓen yaltuɓe aduna taw ko jeeyaɓe toon to Dubago ne tawe nder commune mo Gamaje Saare kanko mawɗo leydi ndi o wasiyima jagorɗo yangara kame jangde kala nde ɓeydoto hirjinde yimɓeɓe ha tenti noon ɓen sukaɓe janggoɓe nde ɓalli mumen mbawata renede ƴiƴam mumen ndene ɗon ɗo jahata janggoyde ɓenne kadi dognoɓe otoji nde mbawata rentade no fewi ɓe ganda boliɗi kala koko ndenda ko wona ɗum ko kanko mawɗo leydi ndi woddu wonima wonande jinnaɓe ɓen sukaɓe rewɓe tatto wasɓe pittal men ɗum noon wonno ko aljuma jawtuɗo ɗo henno toon to Tulde Gaale keddoɗen ha joni ko toon to Sénégal jagorɗo hoorejo leydi Sénégal Macky Sall erima wonande jagorɗo finance économique kono ne kadi jagorɗo jeygu kala oɗo sane mbawata waddude jungo e faandu gam gollodade e ɓen halfinaɓe ko fate banggue fuuruji mburu nde oɗo saaha mo gonɗen de caɗele mbawata gasde hakkude ɓen fiyoɓe mburuji kamɓe ɓen sodoɓe teskade wonande yontere yawtunde kala ko yontere hofgo juuɗe wonno gam teskede e caɗele e kala saaha e nder oɗon fannu jeheten ko toon to Fatiga tinama toon ñalawma hanki o yimɓe ɗiɗo mbartodi e nder ñalawma goto hen goto ko toon to nokku bireɗen Jehera nokku bireɗen Jehera ko gorko mawɗo jarowo e duuɓi capanɗe jeegom tawa ene liggi hoore mum e lekki taw koye nder guesa dene goɗɗo ko suka jaranoɗo e duuɓi capanɗe tati e jeeɗiɗi e sara wuuridengo Mboyena kañumne tawa kene welta e nder galle famille nder galle mumen tan taw koye nokku maheteɗo mo gasani kamɓe ɗiɗo kala koye nder région mo Fatick ɓalli mabɓe ƴetta nawa toon to Sud Safara ndu Fatick gam loskoji jokkede hen accident musɗo kam waɗi jamma hanki o ɗum noon waɗi ko taw koye joom moto mo hinde toktak mo hinde cakcaga koɓe mbiyata cakcaka gam ittude ɗo nawdeɗa hen caggal noon kanko on joom moto omo jolluno suka debbo goto nde ɓe gaari ha Padoua payi hedde Cambérène won camion goto panno e bolol ittaka ɗon ko ɗon o naate oɗon camion kanko on noon joom moto ko ɗon e ɗon o wasi fittanmo koye wuyde ɓen tawtornoɓe suka debbo o noon gañima hen musde no fewi nawa to hôpital caggal noon sukaɓe wonnoɓe ɗon ɓe mettide no fewi mbaɗe camion jeygue duppi ɗum eɗen mbasiyo tan so camion so saret kala ko mbawɗa jogade sa paani lawol ƴeew yimɓe mballuma puusa ɗum guitta walla mbaɗa mantode timmude andina yimɓe kala wonko paani e lawol nde tawno jamma ene niɓɓiɗi no fewi wonno ndeɗo ardata e keñe ene wawi yande e kala ko woni e dow ngol ɗon lawol gartaten koye Maguette Faye suka debbo ƴukkunoɗo laaɓi ƴama muɗum taw kadi ko toon to Médina ɗum noon ko Aliou Top caggal nde ƴamimo o holliti noon wonde o suwata o parde o suwata heɓade ɗen gandi e kala saha sukaɓe rewɓe haɓe kewi wadde ndiɗon mbaadi ha tenti noon so tawi jomum ne hoofi jangde walla won ko sabbi seeɗa wiyanma ko suwata o heɓade kono ene jaaɓi ƴamal ngal kono suwata o parde yiddere seeɗa ko ɗum wonno ko heftino suka debbo kanko so gorko nden wo andi oɗo hen suka debbo wonani jiɗɗore seeɗa o yeehi o ƴeewoyi goɗɗo ñande o hurtini on mo woni kurtugo makko welgo on noon suka debbo biyeteɗo Maggueɗo ko ɗon tan arine arde laɓel mum ƴukkimo laaɓi on noon ko hanki fonno wonde ñawore makko kanko suka debbo hawre o sellani mo woni perfusion ñalawma janggo ma huccodir e ñawowo gam wonande golle ɗe o waɗi toon to Bartlamina Diasa yiɗino hande jippitade boli ɗum ko caggal hanki
nde jippe boli wi ene yakindo hawre dadi ɓe joppol ɓen tigi mbawi kirɓudemo nayumo toon to ñiɓirde mumena caggal noon wo ɗaccita hanke o waɗi haalandema ko hewde no fewi ala kala ko heddani Macky Sall kala konngol ne ene sofira wona jurmottoɗo wona moƴƴo kala sifa konngol bongol o wi ɗum ko wona ɗum ko wattidi wiide ko hay goto wawa haddemo alhamisa hande o jippade boli ha ton ni toon to ñiɓirde wonande dadiɓe joppol o wattidi noon e subaka hande o ko haytinde ngol jippogol ngam hollirde wonde o bismama ko koɗo a farfacce ɗum ko jayde e taw ko toon to TFM to Sénégal kedanajo jeeten ko toon to Ngaabu waɗani Touba ko mason goto jarowo e duuɓi 41 mo suwa resde ene hoddi kadi e gorko hono mum e suudu caggal noon miñum gorko ene resi debbo on debbo noon ne arde miñuma miñiragel ngel ne yara e duuɓi 9 ne janga classe mo CM1 caggal noon wonande kala saha galle o ne yeewa so yeewi tan o nanga ngel cukalel kanko on gorko mawɗo on jaro duuɓi 41 nawɗuma nder suudu o waɗa e mum tan gueɗe ɗe jooɗani mo fijira ngel taw wona e mbaadi jettodiral ngal ganduɗen e dow tan mbaadi fijirde hawa heɓa hen beelema waɗa cukalel ngel gueɗe cofɗe no fewi caggal noon nde tina wattidi lawol taftoɓiwol nde wattidi taw fuɗɗi memde cukalel ngel nden tina hawre noon mawnum ngel ɗon cukalel woni joom suudu mawni ko nde tini ɗum kañum liggoto koye suudu safara toon to liggoto ko suudu safara toon to Touba nden tigi cukalel ngel nawa toon to Daru Tanzali nawi ɗum to suudu safara tawite noon ɓeni ɗum toon to hôpital Matalibul Fawzayni ko toon cukalel ngel wawi lobsindede tawa ngel yettama ɗo sanon kanko on gorko mawɗo omo tawe e juuɗe dadiɓe to Bambayya kene foto wonde 60 étudiant e nder campus mumen restaurant ɗo ɓe ñamata toon to duɗal jaabi ha teddingal Aline Diop ko toon woni ɗo ɓe ñaami ñamde kamɓe kala ɗo saaha ɓe nawama toon to suudu safara ngam teskede ñamde nde wona moƴƴere ɗen teski e kala saha Sénégal ha tenti ko fate banggue inɗeli walla goɗɗum ko wiyete ñiiri kosam eɗen gandi kosameji wonɗo pewnte wasa hippede kala ko naati hen ko wayno ligui walla goɗɗum so joomen ñamini heewi arede dogorede walla tuure walla goɗɗum kala yimɓe mbiye tan rentade ɓuuri safrade waɗino hitande ujunaji ɗe 15 toon to duɗal jaabi hattiringal gasto bergin ngal Saint-Louis toon ne kadi ken wona étudiaji temedere e ko fawi dañino ɗeɗon caɗɗele to Sénégal kedanajo e gatten ko yimiyanke ngana dande leñol woni Baba Mala toɗɗama ñalawma hanke o toɗɗitama ñalawma hanke o ambassadeur to Nations Unies taw kadi ganda ko ɓurɗo wawde haɓade kala ke ene wiye yooro sirtinɗon kala jimi makko ko jimi keccol ha tenti yimre makko nde inniri goto e men kala yo aw lekki nde tawno lekki kam woni gurdama en adda gurdam ne faddo yooro teni kadi haɗa ñabbuji ko lekki goto kala yo awol hayso ko lekki goti e nder galle mum jeeyi sababu noon ko alaɗo kuɓala mo Nations Unies walla adjoint mo Nations Unies biyeteɗo Ibrahima Thiaw to galle makko yen kanko dande leñol o toɗɗitama l'observateur en yurnittoɓe ɓe kolliti ko fate banggue rewɓe yeeyoɓe koye mumen e nder Dakar ene ɓeydi no fewi caggal teskede hen nigérieji nigérieji guinéyeji ene teska hen no fewi ujunnaje nayo e 950 e ɗiɗo winditaɓe taw ko debbo jeeyo hoore mum e nder Dakar teskama kono kadi hewɓe e mabɓe ene paadi ñaw biyeteɗo sida ken wona 200 e mabɓe kono kadi ɓuuri jangtade hen debbo goto jarowo duuɓi 70 bannoɗo ɗum meccal ken wona duuɓi 51 wonno gurdam makko tan ko yeyde hoore mum eɗen gandi yeyde hoore mum ene jeeya e mecce ɓurde ɓoyde e nder aduna o kala ha joni to Sénégal keddoɗen jagorɗo cellal ɓalli holliti wonande ɓe duufi kene foto wonde 200 dose mo vaccin taw kadi ganduɗa ko happu mum koko gasi ɗum ko caggal nde hewɓe jaɓano vaccinade wi docteur Ousseynou Badiane o holliti hen ujunnaje hen 500 walla min hen ujunnaje 5 koye lewru septembre ko wona ɗum ko jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal no wayi wadde kala subaka so huccidde ɓesguji leydi kala andinaɓe oɗo hen boros mo ñaw coronavirus ɗo yarata o holliti 644 woni ƴewdaɓe ɗiɗo tawa ene gondi hen goto ko memodirɗo e gondiro oɗon ñaw goɗɗo ko daɓaɗo toon to Ziguinchor andaka hol dabɓo ɗum
ken foronde yimbe dido kebi cellal mumena yimbe tato ma ballite fofandu yimbe jeegomo o sahane keba cellal mumena sengi wi to leydi Sénégal koto Mauritanie padena to leydi Mauritanie batu jagorde hanki horejo leydi Mauritanie yidde mum odo saha mo gondena ko ton to wilaya Trarza ngam leydi timmudi ko fate bange ndemo fruit kame ligimaji e wadde ton fermaji mawɗi no fewi ɗo daabeje moftete mbele leydi ndi ne wawana hoore mum to bange ligim to bange fruit to bange kosam nde tawno ɗo gandi kala ɗo ferma woni kosam wonat ɗon holko woni ferma nangude daabeje kala mbaɗe e nokku taw nokku ne waɗi ndiyam ne waɗi huuɗo aɗe toppitaɗe cafre teni kadi aɗe ɓeta kosam subaka e kikiɗe timmudam tawɗam kosam ene wawa wonde hunde mawde e nder leydi ndi ɗum woni peeje ɗe Mauritanie ƴetti ɗum noon ɓe kolliti ndeɗon eɓɓore ma waw gollinde taw ne waɗa embauché kene fota wonde ma waw wadde embauché kene fota wonde 150 e jeegomo suka taw koye ɗon e ɗon ken wona ujunere neɗɗo ma laggo hen heɓa hen gurdam mum ha joni koye batu jagorde hanki nandirala waɗi hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kam ene wondi e entreprise aji joyi ɗi Mauritanie national leydi ndi ken wona sifande 150 milliard pawɗo 412 million koppreje ugiya ɗum noon hen 25 milliard fayi koye nehgol volay ko wayno guertoɗe ko wayno dendo ko wayno gueɗe baaɗe noon e ndema sew sewo ken wona 600 mo neɗɗo ma wawa liggade hen taw moni kala ne heɓa jebdi mum ha timma ha heɓoya ala traite ko wona ɗum ko ujunnaje tato neɗɗo ene wawi laggade hen heɓa hen dépasse mum seeɗa ko ñaami e kala saaha ha joni keddorɗen koye oɗon batu jagorɗe hanki jagorɗo gaynaka kañumne holliti kulhuli ɗi jogui ko fate banggue oɗo saaha yooro ɓeydade e nder yoga e nokkuji leydi Mauritanie gam teskede kanko on jagorɗo gaynaka o arti e wullitade oɗo saaha so tawi yarindani hen ñamru dabeje kame celal men kala ma usto no fewi e rima noon laamu ngu o saaha peeje mawɗe nde ƴettete gam haɓade cumoji gasa kam haɓade ko fate banggue yooro kam e gueɗe gam oɗo saaha ñamde jawdi en wonde celal men kala toppite no fewi caggal binditagol mabɓe hollidde kene wona 22 million taw ganduɗa ko holsere ene tawe e nder leydi Mauritanie holiti 1,4 mbiyano million goto e 22 million taw ganduɗa ko daba woni tan taw ganduɗa ko holsere ne tawe nder leydi ndi 1,4 ene tawe taw ko gueloɗi kono ne gadi 1,8 ɗum ko nagge 19 million e 300 ɗum ko mbaalu e mbewa kala ene tawe e nder leydi Mauritanie al akhbara jagorɗo ñeñal kame pinal jabtima konngudi cattuɗi no fewi ɗin konngudi noon wo jabti ko gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Wuld Abdel Aziz gila toon to kaso mum ɗo Dumbato ko toon dañi yaltinde konngudi mum ngam ñingde no fewi ngal ɗo hen kuulal sembolinde symbole leydi ndi taƴa ngala yantere yawtunde toon to sursarɗeji ndo leydi Mauritanie wo ñingi ɗum no fewi kono noon jagorɗo kañumne ruttima jabtima konngudi ƴagguɗi e cattuɗi no fewi to Mauritanie holliti itti candidat muɗum on candidat noon koto bureau UNICEF ngam yinnode wonde toon candidat ɗum ko caggal nde ɓe posti ɗum e tiwteri mabɓe ambassadeur Cheikh Wuld Moulay kam holli ɗum e groupe araba radio Mauritanie yuɓɓini deftugol Qur'anil Karim wonande ɓe rungiɓe deftere Allah teddunde e koye mumen ɗum noon kene foto wonde 63 winditaɓe capanɗe jeegomo e tato winditaɓe e liste kene wona 30 million koppreje ugiya woni ko rendina on garɗo yeeso ko million aji 3 dewɗe hen ko 2 dewɗe hen ko goto duɗe ɗen tawtorneɗe kala mbaɗama décoré wonko keeɓi to banggue wasiyaji e to banggue teddungal kala seppo mango hanki waɗi toon to ayni Farba ne tawe hawdila garbi gon seppo noon ko wiide wonande on jaggaɗo biteɗo Cheikh Welde jaggaɗo ene tuuma ene nangi debbo no comme korɗo ni kame suka mum ɓen kolliti e porte parole mabɓe wiide biteɗo Sidi Saleh holli Wuldu Arfa holliti ɗum wodani yo accite ko ɓuuri yawde e yaccade suka Mauritanie najo toɗɗama cukko hoorejo Union Afrique to banggue sukaɓe toon to ñame lamorgo leydi Niger biteɗo Babokara
e wiide jagorɗo ñeñal kame pinal a leydi Mauritanie to Mauritanie keddana joni gartetena koya police leydi ndi ɓe kolliti ɓe pawi juuɗe maɓɓe e groupe bandiji ɗum ko kikiɗe hanki alarba taw ko wujjunoɓe yoga e nokkuji ceetu taw ko neldirde haalisa ɗi biyeteɗi Gaza Telecom société biteɗo Gaza Telecom baɗɗo ñiɓirde mum yoga e nokkuji ne tawe nder leydi ndi ɗum noon ɓe gujjino hen yoga e magazine ɗiɗi ɓen mbiyama a teɓa cumu musɗo kam waɗi hanki jamma toon to tujinina e nokku ɓuuɗandireɗe Karaza Amadou galleji kewɗi noon dañi egginede hewɓe kadi erima laamu ngu nde wawata faabadeɓe e ɗeɗo hen gueɗe garten koye ñaw coronavirus ɓurɗo hande ƴellitade e nder leydi Mauritanie ustinoma kono limore hanki nde ko limore hewde no fewi temedde ujunnaje ɗiɗo e temedere capanɗe jeenayyi e tato woni ƴewdaɓe capanɗe jeetato tawane jogui oɗo hen ñaw capanɗe nayo e nayo keeɓi cellal mumena temedde jeetato e sappo e nayo tumanoɓe oɗo saaha ñawone ngabbe mumen temedde capanɗe jeetato o saaha ko mabɓo tan feeñi e mumena kene wona nogas e goo neɗɗo oɗo saaha ene tampina fewi yimɓe tatto mbasi hen a pittali mumena sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali catal CEDEAO yaltini ɗerewol muɗum gam oɗo saaha hadde kene wona temedere e capanɗe nayo e jeenayo taw ganduɗa ko hakkude gouvernement mo leydi Mali ɗen jagorɗe kame laamu transition taw ko mintoreɓe konin koɓe ɗannade e sappo e joyyi leyɗele CEDEAO hen no temedere e nogas e goo ɓen koye transition en kene fotto wonde nogas e jeetato ɓen koye gouvernement o ɓeɗo kala jahata ɗum noon ko caggal nde ɓe kolliti ɓe mbawata yuɓɓinde sumgoji ɗo tan e hitande fande woni nogas e jeeɗiɗi lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗum wonno koɓe jinno ɗin sumgoji yo juɓɓine joni toon to Mali keddotoɗen jeeyeten toon to Mali keddoɗen jeeyeten ko ha toon to Massina gorko biftanoɗo toon taw kadi ganduɗa ko deuxiéme adjoint taw ganduɗa ko to maire woni wuuro wiyetego Manimbe Bogo e nder wuuro wiyetego Bingo ko toon wo biftano ɓandu makko yitama hanki omo wara jagorɗo ñawoje leydi ndi woni Mohamed Kasongi erima wonande procureur général o saaha nde uddita losko yañgo no fewi ko fate banggue biftogol walla mijonede walla yiɗnode biftade to ganduɗa gaɗiɗo kodem woni Housseynou Aminou Guindo kollinnoɗo yontere yawtunde woni yinnoɓe bifta ɗum e galle mum kono laataki ɗum noon ma hello yañgo uddite hen to haya commissariat police mo premier arrondissement ɓe kolliti ɓe pawi juuɗe mabɓe e bandiji jeeɗiɗi ɗin bandiji noon ko teskaɓe guyka e Bank of Africa finoɓe toon to Sadiola finoɓe toon to nokku bireɗo karu ketto e nokku bireɗo jijana kame kofi kala ɗiɗo hen nokkuji kala ko nokkuji teskiraɗi guyka no fewi ɓe kolliti ɓe teɓima ɓen wonnoɓe toona joni to Mali keddoɗen gatten koye festival international jogorɗo wadde toon to Bamako lamargo leydi Mali ɗum noon ko ñande nogas e jeeɗiɗi ha nogas e jeetati nduɗo hen lewru ɗum ko dognugol motaraji mawɗi ɗi oɗo sano ɓe puɗɗima findinde yimɓeɓe ko fate banggue ɓornade lafaji mawɗi hindi casquette taw ganduɗa hisa yani hoorema helatta ɗum noon yuɓɓinte koto palais des sports mo Bamako kene wona capanɗe tati kolop ma tawtore temedde joyyi e capanɗe jeegom mottar ma ngar nogas e tati leydi ma tawtore toon to leydi Gambie keddoɗen ko koddanene Abouba Allah jarama ko noon tigui ko ɓuuri tengtude kabaruji men koko fati tan e banggue dawrugol ɗo e nder leydi meɗen Gambie eɗen gandi lumo jarribo fuɗɗima fodde yontere ko bawɗi e buubaji e ganduɗa kadi e mo kala nana bakko oɗo waktude ne wayno o caggal nde hoorejo leydi ndi président Adama Barrow waɗanno pototiral mum toon to wiyete Farafeñe nden tan nde o sakti konngudi tan nde o holliri e ɓeɗo wiyetanoɓe opération 3 years jonna woni duuɓi tati timmi o jippo ene wayno ɓen nde wonni mawɗo mabɓe ko oɗo biteɗo
Ousainou Dabo mo ganda ko kanum ardi landa biteɗo United Democratic Party ene wayno tan de o wi sa ƴeewi ɓen de ne wayno ɗo piyeno gaz uji ko wiyete lacrymogène de ne wayno ko ɓe ɗon tigui mbawi tigui mo kala wawi e dogde ha joni hay goto yitani ɓe caggal ɗum de ne wayno oɗo biteɗo Ousainou Dabo gardiɗo landa United Democratic Party taw ko lundiyanke mawɗo nanirani ɗin konngudi malal kanko de o jabtima hoorejo leydi ndi jaltuɗo ni président Adama Barrow o holliri tan de maw bonnu président Adama Barrow ɗo e nder leydi meɗen te Gambie ɗum leelata caggal ɗum noon ene wayno tan de Human Rights Watch ɓe ganduɗa ko joguiɓe haqqe innamade ɗo e nder leydi meɗen te Gambie ɓe kolliri e ɗiɗo konngudi de ene wayno wona joɗɗi hay seeɗa te ɗiɗo konngudi de ene taga jaam wasa duumade ɗo e nder leydi ndi ene hulɓina kadi yimɓe finiroɓe ɗo hennete e nder leydi meɗen te Gambie saabu ɗum o wi tan de kamɓe lundiyankoɓe ɓe wata ɓe jejjid ene wayno ɓe ciññinino ko wiite ko walla ɓe ciifino ko wiite ko Janjanbureh accord for peace woni tan jabde ko fati e banggue jaam nanodirde kamɓe landaji ɗi ɓe jaaha ko fati banggue dawrugol taw hay goto yennata hay goto kadi wiyata goto hay dara ene wayno ɗin konngudi de kamɓe de ɓe mbi ɓe jonnani ɗum hay seeɗa kamɓe joguiɓe haqqe innama ade te kamɓe foof koɓe hilifaɓe ɗo hennete e nder leydi meɗen te Gambie wadde mbiyen ardiɓe haqqe innama ade de jonnani ɗin konngudi hay seeɗa ɗo hennete e nder leydi meɗen te Gambie wadde mbiyen tan ɗiɗo sungoji ɗi paaɗen ñande 4 lewru décembre wonata hunde wemde hay seeɗe ɗo hennete e nder leydi meɗen te Gambie koddanira Abouba ngam Weltare TV ɗo e Serekunda koddanene Abouba Weltare TV Serekunda ha fayanma to sare Demba Wulli West kami sare Guéɗa ha fayanma to Kanape ha fayanma to sare Alpha sare Damba kono ne kadi ha to Ñamanari kamɓe kala ɓe calminama sen giwi toon to leydi Gambie paɗen ko toon to Guinée Conakry to Guinée Conakry to Kindia hewɓe nanggama toon taw kadi ɓe nangira koko fate banggue triyagal taw ganduɗa koye mobile 7 numéro téléphone aji yidde tan funtude yimɓe hebde hen haalisaji e dow weɓayru ɓe noon nangga ɓe ne tawe hen Sierra Leone naɓe ne tawe hen Sénégal naɓe o saaɓe tawe e nder kassomo Kindia wi procureur Amadou Diallo procureur ɓattiɗo tribunal mo Kindia to Côte d'Ivoire corps de santé taw ganduɗa ko corps de santé sikkeyama de kofi hofgo mabɓe balɗe 4 ɗum ko hanki gon hofgo noon ko wullitade caɗele taw ganduɗa ko sifanode ken joni dummuna to sursarɗeji gam ñantude yoga cuuɗi safara ha ɓen so tawi cellani so gari taw ne mbawi tawde ɗon kaɓirɗe celluɗe e nder leydi ndi kala ala ko gasi ha hande ɗum noon ɓe kolliti mbawa tan gollorade juuɗe mabɓe ɓolɓe ngol kofgol noon jafoɗon ngol kofgol noon ko gila tan to banggue médecin ha fayma pharmacie ji ha fayma sourcien ji ha fayma dentiste vétérinaire en kala koko natani hofgo juuɗe tugganma 17 ɗo e balɗe 4 hôpital public kam memata haydara sengi wi toon to Côte d'Ivoire koto Niger yimɓe nogas taw ko jambour en woni waraɓe toon taw kadi ɓe mbara koye jango musgo no fewi kamɓe noon koɓe aynaɓe jawdi daridi ko mbiyeten egga hoɗa en e kala saaɓe kewi eggude ɓe koɗoya nokku bireɗo Bakrata noon e tawi nder Tiliya waɗɗani tahawu koye nokku ɓurɗo teskede baɗɗo ndiyam baɗɗo huuɗo aynaɓe hewɓe ne jiiɗi yaade e nder oɗon nokku caggal noon nde ɓe gari toon aɓe kuufi ɗamɗon ndiyam kono kadi kamɓe sukaɓe koɓe yonɓe no fewi gam rende dabeje mabɓe leelani ko ɓen worɓe wonɓe motoje ɓen liiƴe mabɓe hare nde wuuli jew ha ganduɗa ɓen wiiteɓe jihadiyankoɓe jooɓima pittali ɓen aynaɓe nogas e mumen hade noon renfort arde ko fate banggue sembe leydi ndi taw ɓen jihadiyankoɓe mbaɗi ladde jeehi siftinde ona lewru mars e nder ndeɗo henna hittande ɗon kadi e oɗon nokku ɓen kadi sembeji wonande ɓen joguitiɓe armeji wiiteɓe jihadiyankoɓe janino toon ha jooɓi toon kene wona 150 fittandu taw koye nder oɗon nokku to Burkina Faso caggal seppo mawgo wango ñalawma heccanke o e nder leydi ndi kala yiddeɓe ko wiide hoorejo leydi Faso yo iw e laamu he caggal oɗo saaha janguji ne kewi ha ɓurti limore mayɓe nde ɓeydima ɗo wonno 35 oɗo saaha wontoyi 53 hen 4 e jeenayyi ko koninkoɓe hen nayo
ko jambure en kanko hoorejo leydi noon hanki o yaltini hoore makko o holliti hoore makko e ayawo o holliti omo faami seppoji ɗi koɓe kaali ko omo faami kadi mette mabɓe omo faami koɓe eri ko kamɓe kala erango mabɓe tan koɓe mbadda jungo e faandu ɓe keeda caggal koni ko mabɓe gembaɓe beele oɗo saaha ko yahata e nder leydi Burkina ko ene wawa iwde haalaɓa to Niger wuro wiyetego Lagos to ne kadi ko yimɓe joyo mbasi toon pittal men ɗum noon koye pettugol gaz e lawol biyetegol oje konela ko toon on gaz setti ha ken wona yimɓe joyo mbasen pittal Lagos ko wuro ganduɗa ken wona 14 million neɗɗo ene tawe e nder ngoɗon wuro to Soudan seppo musgo hanki waɗi toon to Khartoum gon seppo noon jibini wargoji kewɗi no fewi sifti noon gon seppo gila tan oɗo kuddata waɗi ha hande ɓiɓɓe leydi ndi jaɓani kuddata o hanki noon ɓe erinoma seppo mango no fewi gon seppo noon waɗi kene wona yimɓe sappo mayɓe hen docteur eɓe ɓen heɓɓe ɓen mayɓe ɓe e gañiɓe kala ɓe kolliti hewɓe mayɓe kala piɗa ko hakkude dande tan e hoore wonande konin koɓɓe kañumen toɓɓata ko guenol e hoore ɗum jeeyi sababu ɓe jooɓima pittali kene wona neɗɗo sappo e nder leydi ndi kono ɗum ko internet kame appel téléphone kala laamu ngu kuppi ha diwa o saaha to Égypte kene wona joni duuɓi sappo e goho ɓe keɓani toɓo wango dani hen gam waylo taaridi e wiide biyeteɗo Khalida Kachema o jagorɗo ko fate banggue ɓamtare o holliti jamma aljumane jofi aseɗa ɓe keeɓi toɓo ngo 55 minutes ganduɗa gon toɓo ɓeeti kene wona million ngaji 7 maire kibde o ɗum noon koye nokku biyeteɗo Aswana kene wona 650 kilométre hakkude Mekera ɓe kolliti o saaha noon ɓuuri tampindeɓe toon ko jaahe ene keewi gam yaltude ɗumen caggal nde ngoɗo hen toɓo mango jippi toon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena